Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillah. Alluwal sappo e jeegoɓiwal ngal ɗo jeeyi ɗum ko adiɓe hordeɓe. Onon adiɓe hordeɓe onon jeeyi alluwal sappo e jeegoɓiwal ngal ɗo. Onon ne sakkitiɓe hordeɓe jango so ari ƴetton ngal ɗo. On paamide moƴƴi. Onon adiɓe hordeɓe onon jeeyi sappo e jeegom ɗi hande. Ngal ɗo alluwal alamo jeeygal so wona adiɓe hordeɓe. Onon sakkitiɓe hordeɓene soɓe gayni wadde onon ndewi hen ƴettongal mbaɗongal. Wona kamɓe tan jeeyi sappo e jeegom ɓe mbaɗa alluwal sappo e jeegoɓiwal ɓe gayna ɓe dokka on so ngari jango onon ne mbaɗan ko baɗi ko. Wadde onon adiɓe hordeɓe hande oɗon juula darde mon ɗiɗi. Darde calminon kala hen darde non ko fatiha e iza zulzilat zilzalaha mbatton. Iza zulzilat zilzalaha mbatton sappo. Nani ari ardi ɗum tambata hande a goɗɗum. A wawa simore nde ƴeewa simore nde mbawɗa laabi sappo ko darɗe ɗiɗi mbatton. Ka hen darde fatiha laawol gotol iza ay zulzilatil ardi zilzalaha ndeɗon simore mbatta laabi sappo saɗa wawi. A wawa ƴeewa ko mbawɗa mbaɗa ɗon laabi sappo. Alluwal battungal sappo e jeegoɓiwal jeeygal ko adiɓe hordeɓe onon ne sakkitiɓe hordeɓe jango son ngari ko ngal ɗo mbatton. Ngal ɗo mbatton jango so Allah jaɓi. On paami. Onon sakkitiɓe hordeɓe jango so ari ɓe gayni ƴetton ngal ɗo onon